Musidɓe, onon wonɓe siivude Mariam Touré, journaliste ƴoonɗo ka meɗen Mamou, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on musidɓe. Hannde kadi musidɓe, hiɗe wadde o émission fii anndingo julɓe Allah ɓen fow ko feƴƴi kon ka meɗen Sierra Leone, ɗum ko hekki hanki. Musidɓe, accanee lan hakke. Heywirtere. Heywirtere. Gorko jombuɗo e go debbo jombaaɗo e sagata mo jombaali. E musidɓe, hey anngal reenagol. Heywirtere yo musidɓe. Tuma woo tuma e waɗa émission ji ɗi waajiɗen julɓe Allah ɓen fow. Anndinen ɓe yo ɓe reeno, ɓe wattan hakkil. Si a trompi ɓeyngu ma, ma a trompi moodi ma, ñande nden Allah wirtu ma nden, nden ñande walotaako a liilaaki aduna Allah fow, musidɓe. Hino kumpite ɗe hendi ɗen ɗen. Ko feƴƴi ɗo, ko feƴƴi kon ka meɗen Kenema. Ɗum ko e nokkude wiyetee ɗum Sierra Leone. O jiwo wiyeteeɗo Muuminatu. Mo ka meɗen Kaala. Moodi makko ko ka meɗen Ditin. O jombira dewgal sunna e farilla. O jiwo no mari siina. Moodi maɓɓe yangi ka meɗen Kenema Sierra Leone ha darni cuuɗi ɗiɗi. Acci mo ɗon, kanko e siina makko, hokkiti e ɗaɓɓere leyɗe Porto. Jaka o debbo ɗiɗaɓo, jaka himo murtide e worɓe njelo. Ɓay si ndu ɗo muraadu waɗaano, goɗɗo anndatano wirtere makko nde, musidɓe. Kono on tini, nde ko on no bona, yo wattan hakkil. O waɗira ñaa, o hula Alla, o anndita himo suuɗo moodi makko. Kono wata suuɗaade Allah subhanahu wa ta'ala. Nene gooto ɓe amen. O sonnaajo sikkuno, bonki makko ki, goɗɗo anndata. Jooni non, wirtere nden nde ari hanka suudu makko. Hannde o wirti hoore makko, o wirti ɓiɓɓe makko, o wirti siɓɓe makko, o wirti kawte makko, o wirti kala debbo wiyaaɗo hannde ko Gineyenjo wonɗo jombaaɗo wonɗo Sierra Leone. E nene gooto ɓe amen. Ko ɗum o waawi o waddoy. Eppa sonnaaɓe reenaaki. Eppa ko ɓuri e men ko reenaaki yo musidɓe. Eppa pigi ɗin no hulɓini hannde yo nene gooto ɓe amen. Jooni o sonnaajo. Moodi makko no acci mo Sierra Leone. No nangi laawol no yehi leyɗe Porto. E wi'i moodi makko, himo yehi ɗaɓɓere. O acci sonnaaɓe ɗiɗo. Sonnaajo ɗimmo mo o acci on ka nder galle makko, jaka on no changenirde worɓe ka suudu muɗum. O yii kadi gorko mo o njaati on, on ɗon goɗɗo e maɓɓe ko jombuɗo. On kan no jombi ngelo, no jombi ɗiɗo. E wi kumpite hen ɗaɗe, on ɗon gorko o kawase ɗo, on ɗon ko mo koyi. Yenene gooto ɓe amen. En fof ko en Gineyenɓe. Si goɗɗo wii en reenaaki metta en. Hara ko non pigi ɗin sifori. Annditee huunde hootere. On gorko kadi huuno no muraadu. On ɗon kadi gorko ko jombuɗo rewɓe ɗiɗo. O acci rewɓe makko ɓen. O wayni himo yaltude golle. Ɓay ɗon anndi kam heɗen Lagine worɓe ɓen golla e bimbi, ɓe golla ñalorma, ɓe golla kiikiiɗe. Si yewti ka bonki, ɓe wayno ɓe yaltude ɓe golla. Ɓe yeggitee sonna maɓɓe, yiyata ɓe annda ko boni ɓe yehi. Kono si Allah wirti ɓe, ɓe liilo sonna Allah foppi ya musidɓe. O gorko yaltino ka mum jam, wondema no yaltude, o ɗayni sonna e makko ɓe. Himo yaade ɗaɓɓere, himo yaade golle. Jaka himo fokkidi ka njaatigiijo makko on. Ɓeyngu goɗɗo jombaaɗo. Himo fokkiti waalugol ka on. Ka danki gorko goɗɗo. Ka suudu gorko darnaandu. O naati e ndun suudu. Himo naati waalugol ka sonnaajo goɗɗo. Mo jomba hannde, mo jomba janngo. E jarrabuya musidɓe. Tun, sagata kadi ɗimmo keliɗo o sonnaajo. Noddi o sonnaajo. Sonnaajo on salii décrochugol. Hiɗon anndi sonnaaɓe. Woɓɓe amen no hulɓini musidɓe. Wawa worɓe bomɓe ɓe. Teemedere nodda ɓe, téléphone maɓɓe no waɗa silencieux. Hay vibrata sakko goɗɗo annda hiɓe noddeede. Accee reenoɗe yo sonnaaɓe. Accee reenoɗo yo worɓe. Woodi gorko si jombi, yo teddin dewgal mum ngal. Debbo si jombaama, yo teddin hoore mum yo musidɓe. Hey piiji hulɓiniiɗi. O gorko wii debbo on immo, jaabo o téléphone. Innu yo aru. Tawi Allah mo yiwirtere nde. Debbo jaabi téléphone makko ko gorko noddi mo ko. Gorko makko, njaatigije makko ɗimmo. O jaabi yo. O inni yo ŋaro, o ŋari. Hey worɓe ɗiɗo no piira fii gorko, fii debbo jombaaɗo. Hey gorko jombuɗo. Hino piida e sagata mo jomba, fii debbo goɗɗo jombaaɗo. Ɓe piiri. Ɓe piiri haa tawata ko gorko jombuɗo, accuɗo sonnaaɓe ɗiɗo, waawata ittude lajal on gorko mo jomba. Jooni kum paykum. Hannde a yi'ay boobo marko duuɓi 15. Hino wonda e debbo marɗo duuɓi 30, 40. Sabu miile jawdi. Sabu miile aduna. Jooni kun ɗo paykum. Himo haanunoo jombugol. Heɓa ɓiɓɓe. Musiɓɓe, annditee, hey masiibooji, ñande bee e waakito ɓe worɓe. A yi'ay gorko jombuɗo no yalta ka suudu mum, woɓɓe no ton ɓe yaha ɓe waala. Ɓe waalida e hombo e rewɓe ɓen ka saare. Ɓe yeggitii Allah no sutii ɓe. Allah no waawi huɓɓude suudu e hoore maɓɓe. Allah no waawi waɗde bone e hoore maɓɓe, tawa aduna Allah fof sifudu. Harra mo innuno o sonnaajo ɗo moodi. Si a janfike moodi ma a wirtoto. O innay moodi mi no waɗi no woni feƴƴirgo, mi wirtotaako. Hannde noon aduna Allah fof no yewtude fii o sonnaajo. O wirtii hoore makko, o wirtii sonnaaɓe ɓen, o wirtii kawte makko ɗin, o wirtii musiɓɓe makko ɓen, o wirtii hay e moodi makko, ɓe ɓe ne ko moodi kaari ni. Eppa o sonnaajo hirsii siinaa mum musiɓɓe. Wonaa noon kanko tun woni waɗde koy. Ko ɓuri e men kono huunde ɗi piiji ɗo. Surtout ɓe worɓe jombuɓe. Ɓe waynoo ɓeyngu maɓɓe, hiɓe fokkiti mission. Hiɓe fokkiti huunde kaari. Hara hiɓe anndi, hiɓe yaade mortudugol e sonnaajo goɗɗo jombuɗo, maa e jiwo mo jombaaka, maa e jiwo jombaaɗo, doguɗo ka moodi mum, arti jooɗii, tawi goɗɗo fus watta, sinaa jokkugol moodiɓɓe yimɓe ɓe. Awa ko teddugal e moɗon musiɓɓe. Hino ko feƴƴi kon ka meɗen Sierra Leone. Hino masiibooji ɗi. Ndaare o sagataaɗo o. Haanunooɗo jombugol heɓa ɓiɓɓe. E o jiwo jombaaɗo dewgal sunna e farilla. Ndaare mbodooji ɓe ɗiɗo musiɓɓe. Hey, hey ko feƴƴi ka meɗen Sierra Leone. Enen, en waawataa reenagol. En waawataa reenagol. Onon ɓee worɓe jombuɓe. Si tawi woni ko, et puis non, imaginez-vous, o gorko waɗɗo o masiibo ɗo, himo jombi ɗiɗo, himo acciti ɓen sonna e makko ɗiɗo, himo yalti waalugol ka sonnaajo goɗɗo. Awa yaka seede mon onon ɓe worɓe jombuɓe, wonɓe murtude, jokka rewɓe ka aduna, jokka aduna Allah on, janfo sonnaaɓe mon ɓe, wattane hakkil, yurmine hoore mon. Si on accaali ko teddugal e mooɗon, Allaahu Lanɗo Subhaanahu wa Taala on jooni accii ñawlingol haka aduna ɗo yoɓete. Si sonna mon janfaaki on, on janfike sonna e mon ɓe, Allah ko seede, Allah itte ka boogal mon, o yoɓitiran, parce que haray ko janfa holluɗo. Ko teddugal e mooɗon, ko ɗum ɗo woni ka feƴƴi ka meɗen Sierra Leone. O yi'o ɗo jiwo, ko jiwo mo kaala, moodi makko, ko mo ka meɗen ditin. Hara hiɗen tori Allah ɗon subhanahu wa ta'ala on. Yo Allah dandu en masiibo njaatigiyaagal. Yo Allah dandu en masiibo janfa. Yo worɓe jombuɓe, ɓe jaɓaali feewude. Yo rewɓe jombaaɓe, ɓe jaɓaali feewude. Janfotooɓe moodi mum, yo musiɓɓe, hey ko feƴƴi. Hey masiibo. Mi torike sonnaaɓe jombaaɓe ɓen fof. Yo Allah waɗu barke e dewle men ɗen. Yo Allah ɓuttinan en, kono yurmeɗen hoore men. Accee ta Allahu Lanɗo subhanahu wa ta'ala wirtu en, wirtere nde non ko en ɗaɓɓata nde. Onon ɓe worɓe jombuɓe, reene. Ko jokkoton kon ko yaasi nafataa on, ko wasii kon ko wirtere sakkitorta. Hiɗa waawi ƴawde dodo e moto an sonnaajo. Yo Allah dandu, goɗɗum heɓa o ñoyro moto. Ɓen na ko moodi kaari e kaari wondunoo ka moto. Hey masiibo. Ma naaton e suudu, yo Allah dandu, hiite huɓɓa e mayru. Ɓen na hey goɗɗo e goɗɗo ko sumi e suudu. Ma ɗum an gorko jombuɗo, piridaa e gorko mo jomba. Fii jiwo ka yaasi. Ɓen na ko moodi kaari woni ko waɗi o masiibo. Hey ko feƴƴi ka meɗen. Yo Allah reenu e musiɓɓe. Haray ko Mariam Touré, journaliste woni ka meɗen Mamou. Haray musiɓɓe meɗen weltani meɗen jarni on. Ko reenagol wattana hakkil. Haray jooni sey jarede musiɓɓe. Wassalam.